darne mudum ene wayno nane mi disi haldi dum mbimi ko yende leñol gol pergetti yomno yene leñol gol fandare wad anticiper yawna dum bel leñol gol ni yende don fandare dum wonno role comédien dum woni role saidi mbien nalanke foko ko nalanke ran nalanke o kanyum yiyata o do hen ko jom sembe ene boma yima jimul jimul waju wala jimul jennor yenn o toño yenn o birto do galuji jenen mana o do jambaro mana o ngoma ganduda ko kanyum darani leñol gol bele walludu dum en dum wono rol nalanke en rol comédien en dis nandudi ha dum nandu tan ko beya koy njimri e ngamri jaltinte be do jaltinte ko ko e yewtere ey fof non ko pour wawde tan hangade wawde adande yimbe be gandal wawde andande yimbe be hay cialal ni nde wonno sa rentaki a ñewat sa rentaki won ñamri sa rentaki won fannuji ko ñeb dum non ko la budd tindini la modo way ko dubbude hen yeru yow ko na virus o ari ko be mbadate nan ko magoji di ganduda ene jalni yimbe hay so joni hande dum bebi natti kon attinta tan be mbadata yimbe ngondo hande nyamran ha gor isil tan yimbe fu ngana hulde ngona dokte kono be biira kono virus ko ni rentorte ko ni foti rentorede podda ko sumade podda ko sadi nyambaade podda ko sodade podda ko labde podda ko dum mi yiyan dum hen wadde kadi jogibe gedde de ngaddanani kadi comédien woni comédien kadi nden fodde min dañino waji go debbo gorde en France halta moran bada hal enima woni productrice o yidi wadde film goto e alal coronavirus min jeyi amin badi copter yimbe amin batte copter comédien amin badi scénario amin jeune amin depirdum amin ngayni yade menadi bali kon dum non so arino leñol ma yimbe be ngandu jabdo fof yi jeewtindim ma waw rentade ma waw andude no wadirta ha hisa ha bismu mo fu hisa e ko dum don non woni comédien dum woni nalanka mo kala nani ko ngon ko leedi ndi Umar sete en kaldi gonga en desi musi wal sabab nde wonno elle dañbe be elle nemi be wona elle ne ko buri hewde e be dañani be buri hewde e rofol be dum wadi non leedi so wadi walare wandi non dum metta no fewi leedi ni musi de musri ko sa yari to bangi safara hande nawta lamur Allah sa yi e hopital uje wala e dispensaire uje hewi ni adu wa wiyed ni enen chafra dan ko wayn paracetamol bi ma dum nati wot en bi ma paregoric nati wot ko ngana dum no ene wemno serid ma musri resa wadni asela nati wot wala non hun hen fof ma ngadda namnede ngalu wa hew kadi safara o yaran non chadele ne partout chadele de ngonir partout ko to safrobe rut d'abord adi safrobe ngona hay qualifié ci kari be madaka en condition ngaji moddi kadi en der nokkuji dibe chafrade kabir de en ngakki safaron ngakki ha so gandangal no woti won hen dum don nan don dum ko yirru tan mi hokku ma yeru e cellal balli te cellal balli en kali en bi ko cellal woni afo ngalu ngafo e afo ko adi fuf ya sedu ngur cella ngura so tawi a dañi dum hankan ko yiddi ko fof ene webi sa sellani ko cadel sa yi opral sa nawi ton nyawdo ma anawta la mural la wet sa wana galo a safro ta ko do so wana galo safro ha timma ya yi clinicaj ya tiagal lit be ngona don tamode leral ko mbibi nani ko tan ko dañde be ene kewi nde wonno sen kali dum tan kalten ko politique hankan politique ko sodorde de ganduda baru aɗa wawi wonde galo ɓeyɗa dañde aɗa wawi wonnode baadolo daña ɗum ko politique tan ndeɗo sodorde ko politique ne addi ɗum ɗum waɗi o kadi sa ari aɗa woni politicien koreji ma ne mbanma poɗɗa ko won wasde wonde ɓelel gajal gona dañi renda sa dañi ndenda eɓe poɗɗa rendude ɓe fof yimɓe pamanma kono so tawi a dañi tan an baru a hattine hoore ma on mbaɗi heedi heeda janggo e jam dum adra frustration bondo dum wadi keewi do nyande ko ko Tampere mere wonno Tampere nde non nde boy
waɗeede e nokku tan e ndi sooma haa ɓoyde fulñiri mimoɗo naane ko dañi e ndeer Sénégal ko ko cette bujal tidiaan aan wiino soɓuƴuru so a yaɓɓii ɗum so a yaɓɓiti tan tan cerɗe piɗɗa geeɗe njuuma koko ɓooyi soomeede ndi filñiti hol sababu nde wonnoo mi haalnimo ɗo naane mbimaami ko cette e ndeer wuro leydi ndi dañi seeɗa dañɓe ɓee ɓe dañaani ɓee ne keewi ne keewi tampuɓe ɓee ne keewi ne keewi koko ko ɓe filñitiiɓe filñitaare nde noon yalti tan koye geɗel gootel ene waawno yaltude geɗel gonngel ne kay wayani heɗɓe makko ɓee yo kaal goonga yo kaalamo goonga wonaa no neɗɗo welaa fof woni waɗira laamɗo ko neɗɗo laamɗo ko neɗɗo tan donc jogii ko conseil ji yo conseil ɗi mbaajo ɗum e moƴƴere mbaajo ɗum e potal kadi ɗum ɗo hen so tawii bonoyii ko kanko bonnanta wiyetee ko laamu makko conseil o hannde o nattat ƴeeweede ɗum noon ko hunde ngannduɗaa mbimaami haa jooni nan ɗo hen jeygol ngol nan ɗo haa jooni yimɓe ɓee so njii tan ko hono ɗum ɗon kadi ɓeydoro filñitaade kono noon Allah waɗi kam o arii e ñippude cumugo haaluuji makko fof caggal muɗum ko mbaɗi fayida haaluuji makko fof ngalaa fitina ngalaa haydara kadi o wonnoo faamiran yimɓe ɓee kono ko faamiran yimɓe ko fof o faamni o wii o faamani ko sukaaɓe ɓee to leydi ndi wonaa sukaaɓe tan ngonɗo ko goo noon kamɓe ɓuri heewde so en mbiyaama à peu près 72% kam ko cukaagu jeunesse ɓuri heewde kono wonko woni ɗo ko heewi ko wonaa sukaaɓe wonko woni ɗo haa heewi nde wonnoo wonaa tan wade liggéey o alaa hay sécurité nan ɗo so a anndi tan aan waawaa hayyaade jama salatu sabu sécurité a waawaa hay moftude ngalu ma sabu wuyɓe e sabu agresseur uji ɗum geɗe goɗɗe e ko way noon ɗum waɗi noon hannde o e ɗum muusi kono kamɓe ponnoo waɗde apaisé ɓe ngartira koye maɓɓe kadi ɓe njamɗina kala kone fota addude futina alaa baawɗo yamɗinde ni so wonaa joom sembe hare so waɗii hakkunde yimɓe ɗiɗi tan joom doole e mo alaa doole joom doole o so welaama ɗon ɗoon hare nde deecca ay mo alaa doole o hay so a firtiriima goose e droit ne a artat tan e joom doole o so wonaa tan noon Allah kadi noon heewi wallude joomum ɗum noon yo ɓe ƴeewa ko ɓe ngoni e doomu ko ɓe ngartira haqqe maɓɓe haqqillaaji maɓɓe e miskineeɓe ɓee ko ɓuuri holli nii woni ko ɓuri daal holli nii anndi en mbi fuura soobanooki heen kono caggal muɗum gooto fof yiɗi hollirde hoore muɗum te ko wallat toon ko fof ko yiɗde wiide ene hollira ene wondunoo e makki ndekete nde wonnoo kamɓe fof ɓe nanii ko makki sall woppidaa e hoore muɗum nde caɗeele ɗee mbaɗi ɗe te ɗum ne iɓi nanndude e goonga makki sall woppidaama e hoore muɗum haa Allah waɗii arii kam haalii konnguɗi ɗi ngannduɗaa ko deccinooɗe yimɓe nde yii haa deccaaɓe nganndi kamɓe fof deccine gooto fof kadi responsable uji mawɗi gooto fof yehi e diiwaan muɗum pour yiɗde hollirde sembe muɗum pour yiɗde hollirde haa jooni ene wonde e président Macky Sall kadi ene waɗi ɗum soutenir hay so woni un peu trop tard kadi hay so yimɓe ɓe mbaɗi heen critiqué mbi ngaluuji fof ɓe mbaɗi toon kam ɓe mbaɗii ɗum kono noon kala ɗo njiiɗaa deyre kala ɗo njiiɗaa yimɓe ne njamɗini wonɓe ngannduɗaa kañumen ne njamɗinaani hol sababu nde wonnoo heedi heedaa o alaa fof ɗo alaa heedi heedaa o ne fuuta heedi heedaa o ne diwnuuji goɗɗi wonɓe fuuta ɓee njii responsable ɗi ngari ko ndeen mbaawata hollirde koye mumen kañumen aɗa waawi wonde jooni e ndeer wuro ma tan gurel ma alaan foti so a wii aɗa hollire ɗoon hoore ma a yiyataa kono so waaji ɓee ngarii haa toon aɗa waawi hollirde hoore ma nde wonnoo en njii e oon sahaa Wursuuki haɓuɓe tekki boɗeejo ɓee ngoni ko rond point ɗo Wursuuki ɗo eɓe njiitini ɓe ndeeri ɗoon gila subaka haa hiri kala garɗo yiya ɓe kala journaliste garɗo yiya ɓe ɗum waɗi noon ɗum dowlinaa ɗoon waɗii marche wayinii waati nii hay so ɓe keewat min mi yii mi yii yimɓe ɓee keewat no feewi kono noon wayi tan kono mbubu yana e kosam ni wooda tan no yimɓe njiiri ɗum kadi gooto fof hay so ko neɗɗo gooto walla yimɓe ɗiɗo mette ma ko mette ma tan kadi aɗa foti hollirde mette ma ɗee fonnoo kadi ko joomumen nodde naamnee naamde holko muusi on holko keewi kono noon to stade matam to doole maɓɓe pancarte uji mum kela ɓe keewande kono doole maɓɓe pancarte uji mum kela ene waawnoo addude firna haa wooda gaañi ɓe emin ngonnino e waaji gooto ɗo min mbirti Wursuuki ɗee o wii ɓeeɗoo ponnoo ko ɓe ngara ɓe ndemse ɓe piye mbimi ɗum ɗoon moƴƴaani piyaaɗo maɓɓe haa gaañi fof walla haa maayi fof wontii caɗeele goɗɗe
te arta tan koy magissal wala responsable politique burbe do hen yiyede be dum don mojjani furankobe be mbadi revolté ko hunde hande neddo sa yi ko musma tan podda ko halde sa yi ko welma kadi podda ko kala do neddo welti fuf ene modi metinbe hay so hewani ni ko hunde jambitbe be en pour yer ko jambitu ko ko woni baru politique furande o ere mbay wiide be tamperi ko gedel gotel won yimi yam goto haali wi do makisal fonno adrat do ko don wattundiri kon non est ce que do makial fonno wattunari on wat commissaire don wattundiri e le ko don o soa commissaire don taw ko gong non inder fur wadi do ligga ha hi e ko mi hi fut mi il amul firo côté podoro labi kam nana inder walu he ha hi kala do jaada ko pomuj kala jaada ko telisi on bangi kam kono bangi matam o non wayan non kadi en yi tali on tampini yimbe hande o won sugaabe rewbe won su goto debbo mo sikki haali hen wadin video ina haala tiedede lawol gol on kam sanin da haltan no haalirt ni en wadi hen gonga dum don kadi mbodi andi mataw wadde tali wona wiidan kun laato tali ko wadi ko procedure wadi ko dum do kadi be kali hen bi e won societe goto jettuno societe fewnan goddo jetta way non ko buda ben gotal en bi fuure wadama bi moro min non simi yiyandam wona bi moro ni maraw macungil mawrobe macungil bi moro macungil moro mbiyanno dum bur musni wonde bi moro wonko heewi ko wada kay fuurno yimi yanko no haadi yanko mod andimu bodi jogi do video makko o wi ko makki do fonno adrat do don woni wattundirat te en ji gede kew madama senegal kam en ba limtu dum kono ko heewi kadi en ngakki kadi wonko ngala dum ko priority dum fonno adrat département podor kanyu wattindi ummaade matam ummi kambe fo be ngiji be jehi matam be podor ben mbadi nyelaw mo muyen wala nyaldi muyen ngiji jehi les responsables jehi e der diwonuji di mi wi ma nani so tay neddo woni wuro mudum wonko musi dum sa dilli ala ko nafatma kono ko ma nyiya responsable ne dilla on de wonno tar ko presne somi hen kada ko yiyata hala ne somi hen hay filmobe hande portable ji muyen so film min jalti reser yer dum sa yi filmtere wonde don de ko benne wonko musidi men hun fo bur musidi ko ala dole wodo ko musidi on filmi tare mudum bur fo musidi parce que fo war hen ko hun fo ngurnam e mayde fondare dum non sa yi dum wayiton ha wiyama labbe jaltinama e gede badinam e firti laj jaltinam firti vraiment won beltay be beltay be non responsable uji diwano woni podor ponno ko haldude joomen ha je tawen min nani won gure parce que min nani gede village da gede santi gede village joomen ala fo ko keddi mbadi mars mbadi won fof furan ko be senegal nabe so ngi ko musumen musdimen wadde ne mbadene mbadana hande o dum mus dum wadi waji be pilgiri bar ko tidian an halno ko nani ko dum woni yaltudi jo wa minen nde wonno won dum min gummi do ne woddi min gummi ko e tampere min gummi ko on sa koy heege nange hendu tobo min ngone wadde pinal ngal min jeyen min may kadi min donki yidi hen yitir liggeyaji woni ronko yidi yitir liggey ko danje hunde ngida bayindi dum donka dum bayinta dum ko tampere way tan ngum biya jogada siwma ari jogi pour yidde yidde londima ta londima heli awa danje wonde walla ndema gawrima ha hew ala barmi ala jeygol ko defirda dum mine non ko on don temps ene wayno dum min danyo kono nan ende kalami de mi wi alhamdulillah wonko danya hay kambe kono heewi ko woni hen ha woppi ala ko danyen gilay jolfube saka hal plaade mo ray hokko dama yoru nyanden de do balde fuf ko bay eli hal mu halteno te bay eli no bay e liñol ngol ni no bay e senegal no bay yiyede e andede ni ko mbadi ko fuf so bay eli njey ha nyawi ngalan chavra mir e hor mu topiraki dum la mu yeta dum ya quelque chose eden jogino ko way non so mi mo ray hokko dama yeru labba kamara artiste mawdo mo jogin den ne burdo ne mamudude artiste be ko labba kamara wonno labba kamara hutora ha tampi tan ha tampi hadi mum dañjente wonti goddum dañal ngal ne ko niyari tay o hebbirtan
to hutoraato hebiri mum be ko wadde bodo way wiide tan neddo sa ligandima leñol ngol ni fori yawandema fere wala mbien senegal sa ligani dum tigri senegal ene waawi ene fori ebandema ko ganda anen dum don way nafjam kono wana ko buri hirsinade wo pour ha jomum ala fofo no jallirani senegal nabe ala fofo no wiltirani senegal nabe ha ngara tan aselan tan ay safra tan saha saha fu annana artiste mawdo nalanke wala comedien newi hay safro ala njihay njay dozen fof ni njay e ko wona dum tan dum ko ede mbayi tan halde e gede julfube ne wonno ko ben buri nanete de buri nanir redane ko wawde yaltude television ji meden neno minen baba labba kamaren nene loyen e mbien yaya bayno ko salanobe jaltay television dum wadi ganda ko baye len gandirani hay so liggiyaji liggidi fof gor bodo wasiyo wiide hando relève garowo yo toppere koy mumen njagat njagido kono yo jew ko dañ hen wadi mi wiide non minen min ngadi ligganade leñol gol e Allah bolo yi ha boy wadi ngartam ngartam dam non ko dañi won filmaji dañi won production bu ñanda horma wala dañya film cinéma dum buri wadde ngartam film cinéma non ni wadi hande o kono webani dañi jokkundire joomu men faden minen ni min dañata do filmaji cinéma de mi jey ko ha fespaku Burkina Faso de mi jey harunde min jaati do ko de producteur di ganda ko mawbe min ngartir filmaji do hen woni ko wayno galle ardo en e ko wayno boru do yerna artino fof ko yoyimbe jewr ko men ganda ko ni jidi danji sukabe e be mbawi e be ngandi e mbodo wayi halan bo indi sukabe hewbe ganda en pore comedy en pore scenario je pore dirige wadde dirige ye yow ko be ko be yo mbattu hakki laje koy mabbe mbasa ligonade go Allah bolo didi mbasa homtete non be ligono leñol gol na hanirni de wonno ndesan won hewbe ji haydara ndanyan hen te ligonim leñol gol koy wallahi kono normalement leñol sa ligonim tan ko kangul tan yoban ma Allah jaarama a jaarama kadi a yettama no feewi nde wonno ko mi ñoofinodo ko hono mon ke ñooftude yimbe ni kadi ko hen ja ma yimbe ngandu Hady Gadio hetti kadi baru wiide mon yettuma mon yette baade no baada kadi e kabir de ngardudaade ono fof mi yitti on e kubal ko wiide tan yo Allah boynu on kadi e yaade odon gaddana leñol ngol dido kabruji yo Allah boynu hen kadi nde wonno sino wona onon gonirto radio ji to gonirto kameraji to gonirto ayawo to gonirto internet to dum wonat nyam du ala lamdam wona alhamdulillahi rabbil alamin odon do hen odon deri kadi odon jidani leñol ngol woni fuf e mojjere yimbe be non be njafo ko ala en ko fuf kadi ande so wadi dérapage ko non tan yari kono non wona anji hay gor kani yam yambe kani jam yambe vite vite